Gel de douche Curcunette, gommant et purifiant. Lait clarifiant Curcunette. Savon de visage effaceur Curcunette. Savon de corps Curcunette gommant. Crème de visage effaceur Curcunette. Huile purifiante Curcunette. Lotion exfoliant Curcunette. Vous voulez le meilleur pour votre corps? Optez pour la gamme Curcunette. Vous allez avoir un teint radieuse, éclatante et brillante. La gamme Curcunette, le meilleur choix. Hindi lang déplacer ko. Ano ya ako galle? Déplacer lang no. Kung ano problema? Problem ni trop même. Lisa. No. No ka faman. Sai no dim. Kam won do. No woni zude kandel hore. Parce que le yodi ko mi. Ko mi hettinali. Wanon. Acun holla malona. O ko mbon. Wala landari fi mo. Milan ni. Angam di tali o. Ko do simi holluma. Ko marizo ni. Marizo. Mi anduno. Ko wallahi mi anduno. Mais mi dari visa to mi dari gitre. Min o ko yalta tawo ko marizo. O de. Ay mi adi tali modo. No wodi ko jobi mi. Ko ngati han o wattade non do. Ko fi do min ma ay mi andi tali mo. Sabu ko bumi ko. Mi andi tali mo en fait. C'est ça. Tu m'as voulu buma gol même. Ok. Sai. Sa. O yetti o wadi dum do e hore makko. Sabu hendagol gore jango woni drame. Ko dum addi han o watti dum do fino hendoron o falamo perdinde complètement nyaama kala ko jogi he jawdi makko. Ko dum woni ko addi han o wattori dum don. Ok. Pingola nganduno. Bay ne bali non ko anno ko am me jodi me yewti di fi hono de darame. Donc ida anduno kay. Kanko ini sina darame. O jombatam kanko darame kanko yidi. Ko darame jombata min e copine. Yaltulo ko ni o mi anda no mi ko ha do me gattuno de. Ay. Am wonde ko o sikki fenani. Drame on o jombata jotta ko ahan o jombam parce que il faut que no andi ida andi mi do andi ko honno o sifori ay mari suwon ko drame jombata mo simi woldi matum holo unga wata dum hay fus safa la ci dube ay gitilam ko mi weno bone ta ngandi goy kono kun dongo safa la sel ala selu de Marizo. Wadi ngandi tamo. O yaltitani. O yaltele. O yaltay bay ko visi wo ko dungo tajata. Tet. Nay ni ko darami jombata ko. Ngandai fus jaga. Ella la e mu. Ngandai fus avala ta so nju hore ma. Ta so jo hore ma. E puis les ça. Wol do ko yattu do. Yalla min tana do ngedum dey. T'inquiète. No wala ne tum tana da ngimu. Minima. Anani? Mi anda. Oi, wa khande sa mi arali do. No, t'inquiète. Ay. Ala ay wundem ko andam. Kwa ko nda mi e Marizo e drame, ok? Ala problem. Anga tawakani, ok? Wala yo le feundo do. Yes, no di ko mi wada. Bismillah. Ala bas. Oui. Bravo. Feel soon. Yeah. Anyway. Hello. But don't kill or don't. Yama wa do
nane tan yanda tu c'est Dramé. ouais Bismillah. non ça va Alhamdulillah. yo mere tan ko no baran sane metti yawde Tak. ke mari ko mama ni mama ko bare yang ni su ala me to do fi ya lotan ka ko to on tigi presentam ko to me yota Marijo. na marijo ko mama ko me tan ma photo mumu Mari. Ko holɗum addiranoɗa photo makko? Na fiya andu ko kanko woni hombo? ko ɗum ɗon de Jooɗo hettoɗa. ok Marijo. Comment te disa? Bon, man fino faltoroɗa no famira no yawi o ko Marijo o wiyete. Deuxièmement o si a yi e bar ka makiji on fottay. Si a yi kaɓe fimorta ɗon sisaji ɗi on fottay. Ka reɓɓe yirto ɗon on fottay. Seɗa famde. Nder tigga ɗon ɗa mo hirde mo yetti ɗum watti ɗum na ɗum woni e makko. Ɗum ala nder ton. Famdani ɗum ko mere o watturi ɗum. No wodi ko woni ɗaɓɓude ma. Kono ɗum ala e makko. ok Marijo kadi o wiyete. So woni mo inde wonde o kanko anni hon doytidi. mama sikko a nani ka ko woni ɗo ko gonga ka ko fenani ko woni ɗo ko nde fof ko gonga mais non ittu ɗum non to ittu few ɗon innugol wonde hande ko o couleur ɗo janggo ko o couleur to mi tawaka winndimo mi sanji ka est ce que a faami ila wonduɗen te kada hande alama nalna ndan ɗum ɗo fof mi noddima mi landi kam a yewti moƴƴa a wona nalna andi ko ɗum waɗi c'est bon hon bari ko min no yewto mi aysa yaala c'est bon non min on an e min on c'est bon fiw acciri ni acciri kono jokkuɗa est ce que o feetani bari O feetan? ƴettiti garne Koko woni koko holli. O feetan? no bari sabu mi hawlaki o mo timmi Ayi. a hilan miɗo settima Dramé wimi a hilan miɗo rentuma komi woni Marijo ota yigituno ay gon ɗo ko anjeji kona feetu anda pila ha ko suudu ma eni ɗiɗo kuye Allah wonno to subhanallah astagfirullah subhanallah a wawi nde min la reedima hakkude ma e Allah e Marijo Mani ko non ɗo woni? allahu akbar billahi mi hulimo mbati fi Allah e nelaɗo min torikema mi jeejima fi Allah ƴettanammo naɓanamo o yaha Abola. yo miro Falen ko wona arrebini. Albinam. astagfirullah Ko gonga ma. Tandi kon. O ko mi heɓini ko mi heɓini. ngardi ande Joni haba ɗum fof ko hen wallinɗa. Famde. Lamo fof no wodi ka gueddete. lan andi ha ko kotoma la yaade ha kon o way tawi ko kotande ɓari nangumo somo ƴeɓa kotande Taro. Ko jaraya ko koto makko. Wadde yoto ma. Ka police wonɗe yawti. So yehi ka police joni fof laaɓa en. non Seɗa famde. non ta police ko desum no wo hannonda Ko obligatoire ɗo joni ko yehu ka police. Ɗo famde. Ka police wonɗe yawti. kisa may ka police Famde. Jogo to wonɗe yawde obligatoire forcé e may ka police. Na koɗo makko de. Ko ɓen to ligge dayimo may ka anda police hakkude fe non may ka police joɗɗe tan joɗɗe kono ka yawti. a walan ni haalisa mo ɗuwaɗala mum jomma Kalis ma on ɗum. ɓuuɗo jonde 200 000 hey wota feetu mi jonnima téléphone mi jonnima mbuuji mi fittanima mi huppanima mi defanima jonnita haalisa min la joganima 200 000 wi wota feetu gila jonila 200 000 jonni haalisa mo mi yatta ɗo Hewtino ton kadi. fof mbari hande fof laa ƴetti mbuuɗi e juuɗe makko kono noon ɗi mbuuɗi ko fii testugol mo na kadi o montan ko kowoni wolugol ɗo
Apami. 200 000 sa hidi non adu 150 maximum mi mom yaha hanya dana Mi ala. itam onu alfa ya ko to ma joni hala Apo. na hala fus Dan ko ayo wi hit adwa ari adwa ka mo dinan sa dunni may ka police labo eh dana No, and mi c'est bon. And comme mi fala, akimi apola na bagore jango no lasi. Jeta mo na ko million tamo. wow musuhan ko do imo dai nyom do do yeta no Allô? Taka putik tong. Mini mi fala wana donte pour 150 000. Non naka numéro ando. Ko numéro mama. No jon fi alla mi jejima. Non si mi woti a etta ya si mi ay ida. Ok. donc sin famu ita jode ni mo 150 millions And mi gol me software mi fala. so do jona mo 150 millions Telephone mako stay ma sonal. heavy sans we have a match Arika. ni halis Si ko Arika. ay ni ko ma Ah, c'est bon, l'année non, yo, l'année c'est bon. lani L'année de. Sata. Oh, mon gars, Nini ko tek den ni tolle den no an anase yan yan ta ko mo mo mimi ya tema de. C'est bon, mimi ya tema kona. Comme na ma kon pala la mi ya yo. Voilà. Awan de kat mimi ngandi. bari Billahi wallahi ko lo ko foko fe na bar akune ngal. tan do ita 150 millions na awo ya 150 millions Ko fi yo message. Ko fi na message. ok na fo jono habala ma ngam jono fi ko wol dum fi ren no ko non no wonen kam donc sin famu ari ni mo ame million Subhanallah. Da andin la mi wan gol ko bon. Ko wolo ko foko fe na wolo to nyala. Mi be ma lo fi. Ah, ida se biko na la mi fi. bari En déchéance que complètement, déchéance que non, complètement barré. Ani mi anda te ko ke mu. On ga sa alhamdulillah bala ni dime mi tia. angi hombo Mi nyama ko la ni. ay ko yot ma ko ina ko tekken ni don ngal no ay go mo yita do no anda ka ukida o mo dai de do anati kanati lam lamna hay afutta kita sa tun yo denga police de wotere be regen lan do wotere Ni aka hande ya ka police ma do ya ko to. Ay nanni, c'est fini. comme no ko tan ina c'est fini ka aye man aye mi dal no anati Koto Usman. Allah na handi waji mo sakkiti dala jonnugol on. Mi yahi mi jindi mi geri faso rewɓe fof mi yidi e muɗum. Ka tigi no mi fenantama min gon ko ente kon firoɓe mettitilan ko ceep. So ben woni grand. Mettitilan ko fewgoy. Hande kadi innugol mi ɗaɓɓa e maɗuma non c'est fini. ene drame ko jalnugol ɗan arɗa ka ko ɗum arɗa hande Wallahi ko yewtugol ma gonga mi ari. alhamdulillah drame Naam. moyen fof mi jonnima Mhm. a yeehi ha an e hoore ma a yiya ni laawi goo kadi a waɗi golle parallèle e golle komi halpinma ko Mhm. ka Mhm. kono komi wiyatama ko Mhm. affaire so naɓɓen Mhm. ɗum na affaire ma Mhm. sa yii mi innima arno ñande goo ka suudu mi anda siɗa anditi fewnu joɗɗen ka takko pisine Nde ma anditi ko to. mi landinoma si a yii Mhm. yiɗi allah hi ko gila on tuma noon mi inni awa yahan hoore ma dara Ouais. andi noon mo duɗɗaki ƴuwotako Mhm. komi jontama o boutique fiya gollu a landulaga wiɗa aɗa faala golle kono a wiyalan ka ɗaɓɓoyi golle ha ronkuɗa koto wiɗo faala golle udditi boutique lanima komi falɗa indalan ko boutique mi udditi
charge ha heɓi joni ba hande machallah ha nda waddi e muɗum e golle parallel ɗi e muɗum ka fi sonnaji on kadi sa arno wiɗalam koto hewti komi tigga fala tiggugol miɗo andi ka yahete miɗo andi yewtiteteɓe miɗo andi ko hombo miɗo addantama par ce que minen mawɓe meɗen andidiri meɗen faltodiri meɗen famodiri saɗo tun yewtuɗa lan ɗum mi tintida e musidal ngal min ɗaɓɓanimo falɗa o faami sa yehi hande ha a wi'i fi dewgal an a wolitata fi muɗum c'est parce que iɗa yiɗa ellaji e maɓɓe ka awa ɓen tigiri kala mo joƴƴinɗa ɗo yewtete ella hum e maɗa ko ɓe fanki ɗum ɓasikode ko rewɓe ndu mari ellaji hiɗa mari ella ɓeɗo mari ella worɓe fof no mari ella kono koye muññodir yallodiren yafodiren ko ɗum woni dewgal na yandaro ko welu ma kon tum walla ko welata ma kon tum hande sa wi a tiggay ko naati ka suudu maɗa ko an andi ko ɗum jiidoto andi ko jiidoto anda ko woni ka ɓernde makko ka kono debbo so wi'i himo arde ka maɗa joɗonoma o heɓante waliwɗo mba o heɓani président jo mba ministre jo mba député jo mba avocat jo mba directeur de société debbo no wawi ɗum wano ni non tigiri kadi so forsama o addama ka maɗa so wi'ima o heɓay ko Allah yiɗa yarlaki sabbo o ɗoftotako ma innago innama sappo on waddante ko moƴƴi jamais awa fi dewgal ngal ɗum no e sooke jame menen mawɓe kono ko habbagol hari ha rencontre fotta e étape de vie ji ɗi ayo aduna o andantako ay ɓe sonnaɓe ko yandaru ha ronka sa wi'i noon a suɓay heɓa ko falaɗa ko a sakkitoray ko fof añi ko merci beaucoup ko toon parce que ko wiɗa ko mo duɗɗaki ɗuwotako ça c'est sûr mais ko feƴƴi noon no jonna goɗɗo hakkille effectivement Dramé komi ɓeyditantama ko yo andu debbo ko kanko ñersata ɓernde maɗa ha gayda yiltito atto seytingol ɗum ɗon noon ko ya muñño yarloɗa yafoɗa ay jawdi ndin ka jiifa ma na ɗaɓɓoyta kono puissance mo mari e mum on hay an ɗaɓɓoyɗo ɗi on a maraɗi e mum si tawi ko 100% 80% on fof koye makko yata ɗum min namma ñanden on tuma mi sikki hari eɗen jooɗi ka terrasse to min numa Dramé kono ya andu tun an gorko karaɗa ɗo bimbi kala ka maɗa gorko kanko yo dogo ha walo mayo na de hay ha fowto ko ya dogo to ñande dogoɗa o ay nana a yalta e ɗo nana woɓɓe nena yimɓe wani garan kare kaka suudu ñalluɗa an gadda o yalto hay goto e nalema yaltu ko ndu yaltanɗa ko yawgol a andi goɗɗo no ka suudu ko tigi makko yaltanɗa min ɓe wani ñatiri posa ko toon yewtata ka yaasi
a yaltay ɗaɓɓoya haro inalema ya immo sa addi a jonnayma raw landakima no koye on tigi wattan yila on tigi wattan yila nani mi weltorimo machallah yalla ɓeyden moƴƴinade amin ya rabbi amin alama les copines to gandi ko moɓiniri on ɗo Oui. Mais anti gadi men ɗo. to gandi ko fi darame no Oui ko fi drame. ok Kono ma copine. No wodi min kom famade. honnumo O ɗo kadi honno waɗa ɓata ɗo. o Ko anduma ɗo ko bunu wadde ɗo. ayo Hoyɗa woni ka ko wonɗo. Hoyɗani. ayo ko sabu darame kantimo ɗo Sabu Mini ɗo ɓe woldi. Sabu watimo ɗo. Sabu drame. darame ko mi notti on ɗo fof sabu o Non, non habbala ɗum wata wonde. Sabu drame addimo ɗo. Mi sikku noon simi feetani ñande mi arno ko ma ɗon hawo mi tawno ɗum. Ko min joni ɗo ɗum wata wonde. An ɗo waɗi komi ƴettani kam hokkude ñande. Fi drame. Kadi ko ɗum o sorata. Boy jango ngaccitimo fi Allah yewtude makko fama Ko metti ko no metti on wawi jokku. mais foy yewtere Ko drame. Ko dewe rek ko wiyata. ko yewtere ko sabu drame arde ma ɗo simi fami Accoro fami noon. mais gole jango o anda ko bon drame An to ka anda. o anda kay yandi sa fayo ga andimo kay andimo ko drame waddindira mingi sa fayo drame ari tay sa fayo no jogiti galle amene sa fayo kala ko landima wannay la drame propose la mariage jaka drame nandu be fenande woni drame yilto waddindira la hiddo la on o yilto jokka lawol makko o sikka no entra mingi makko ko ni yarata putta drame sikki fenande An ko ɗum noon waɗuma. So jaga na min tungeɓe ko metti. Sawdu gonu drame waɗina. amno Drame o propose na mariage. A fami mo tawtunola nge mum on fiancé am o waɗi ha mi seli on ɗon carrément mi wuttiɗi ɓawa ko waddidirla nge famille an on fof drame sellirala ni carrément mi anda on mi waɗi mo hay fos ni o sellirila C'est bon, fier, c'est bon. Oh non, toi, il y a drame, men to ne drame minen ɗo fof min haalda e wol makko mi haala hunde woɗere si min tomi mo ayiye ayi na drame no yiduma ayi e waɗe doy an darame yiɗama darame sino hiɗunoma accatanoma a wi simo hiɗunoma accatanoma simo hiɗunoma jotta kono ɗo o yiɗama o gandi kono mi faala koye bonnu fi makko lan tawto ne drame min lan tawto ko ɗum ɗo nane wono ɗaɓɓude andi mi nane ɓe inna wo goto e feere ko feere feetuɗo mais nde feere ma ɗo jonde ɗo feere ma nde ƴoynaymi ko ɗum mi faala vous êtes prête On est ande sa vous êtes prête On est prêt.